Jam gena wari fini wete men nyande amde 16 colte ujune 2026 ina hawri e 28 yawa ujunere temennay e capannay jeeɗiɗi fergo fetel dejju soko mumɗani fetel dillata so wonade fayi e fellude kono so dilli tan yimɓe fof tinat heewi wiyeede noon ko neɗɗo mo heewani haala kono kala nde joomum haali haalata ko bone kala nde haali yimɓe fof teskitto ko haali ko enɗam andu bande jokka enɗam so gurdam juuti keƴa e majjam daña hen yiɗɓe ɓeyde cehilagal ara andu bande ngam geno addi ballal majjodirnoɓe jiitodiri e ngal dental so bande noddi woto hettu hen caggal tinno ar cembinamo e gollal ara andu bande yo jarane wadde ɗangal artaccumaje hay solane ala awƴal janga asko maɗa ha mbayano gawlo kalasal takko mawɓe maɗa eɓe mofti gandal namnoɗaɓe bande en jokka enɗam mi ɓornima paɗam mbiɗa jokkoya enɗam kala mawɗo mo garmi yo wano denɗam beele haalanami ko jiidumi e bandam mi waɗa feere kala beele ma andam kala neɗɗo jaggu kono woto ɓurane enɗam ngam enɗam way kono ilam amo belɗam so maayo heewi saroye pooɗam layeteri bewa ha ngabbay gawdulam ko noon enɗam belɗam waye rendam bandam ar andu bande jokka enɗam ɗo galle weli ha wayno limbam ɗo sukaɓe mawɓe dari ndendi gollal asko cifti tindi e daari no galle mama wano hanke wuram danki yontaɓe ɗo koɗo bismete yarne keddam bandiraɓe cato ɗum ngam jokkude enɗam kolli belɗi jaaduɗe yontam jewte belɗe ɗe ngala luural kala keɗiɗo daña hen gandal on mo yiɗi bandum ha jokki enɗam yo geno jokku balɗe mum wonda e cellal nde yimre teddinirama kala jiɗɗo bandum jokkowo enɗam lamtoro Sall Abdoul Tuksil Dudal Pular Murtoɗo Diop yo jaam ñallu ñalana nder hen